Regardez la vidéo. Yurmi mo ana wallahi. Regardez. Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fow. La lanndi si ko jawontire parti mo. Allah taw hara ko jawontire parti mo. E on yii o vidéo feƴƴuɗo ɗo ka. Iɗon renti, ndaare image ji no selli ngen ko goonga. Ministre de l'habitat on, e nini kadi na hay fii kanko tun. Hiɓe yaltude ɓe naata ɓe koosa. Minuma he, hiɓe koosa e ɗum ɗo ko koosani. Ɓe naata ɓe koosa cuuɗi yimɓe ɓen kadi quartier ji. Ɓen na ko domaine de l'État. Ko hakkunde ni Allah, Guinée en si jonnindiraali juuɗe men ɗen, ɓe wariray en gooto gooto. Ɓe naata ɓe bonnana en gooto gooto. Ɓe naata ɓe koosana en, ɓe ƴetta ko jeyɗen kon gooto gooto. Nini, nini, hiɓe contre men. Ko fewndo Guinée en udditata yaajina hakkil mum ki, ndaara ko fewndi kon. Ndaara ko fewndi kon. Ko enen tun, ko enen tun, ko enen tun woni e tampere. Ko enen tun woni e tampere. Ko enen tun yiyata hara ko laamu ngun ukkoto e meɗen. Laamu ngun ukkoto e meɗen. Ko enen tun yiyata ɗum non. A yiyata ɗum jamais de la vie Mali, Bamako, Sénégal, Burkina Faso, ɓe ƴetta pinka, ɓe fella population, ɓe yaha ɓe ƴetta cuuɗi maɓɓe ɗin, ɓe yaha ɓe koosa cuuɗi maɓɓe, ɓe naɗo 72 heures. Hiɗa waawi yaltinde ɓeynguure, jooma ɓeynguure, jooma rewɓe nayo. Hiɗa waawi yaltinde, yaha koosa suudu maɓɓe, innaaɓe, hiɗa hokki ɓe kadi 72 heures, a jonnaali ɓe ko ɓe naata. Hakkunde ma e Allah, ngul laamu ko laamu moƴƴungu non. Laamu yaha tawa ɓeynguure woɓɓe, hiɓe suudu maɓɓe koosa, inna on hokki ɓe 72 heures, si ɓe yaltaali ɗon, ɓe yiyay ko ɓe ɗaɓɓata kon. Hiɓe mari ɓiɓɓe, hiɓe alaa, surtout si ɓe alaa gollude moƴƴa, inna e ɓen no yalto, ɓe yaha ɓe naatoya honto? Ɓe yaha ɓe naatoya hombo? Hay sariya laamu tigi no wi'i, si hawri goɗɗo loge e suudu ma, arata tun nde wootere yaltinaama ko suudu ma, hay ko wadduɗo o arata nde wootere tun yaltinaama ko suudu ma, en tant que o heɓaali ko suudu. A jonnay mo maximum, a jonnay mo 3 mois, 3 mois, inna mo yo ɗaɓɓu suudu. Dans 3 mois mo waawi yaltude ko suudu. Mais ara tun nde wootere koosa suudu goɗɗo, inna yon tigi yaltu ɗum non dans 72 heures, hakkunde mon e Allah, hakkunde mon e Allah, ko laamu ni. Awa Guinée si yaajinaali hakkil mum ki immani ɓe ngu o junte militaire. Billahi ko ni ɓe naatiranta gooto gooto min ma ɓe naatirana en. Onon wonɓe innde on susta politique. Onon wonɓe innde on haalta fii politique. Onon wonɓe sikkude ɗiɗo e protége. Patron ɓen Conakry, patron ɓe ɓen fop. Billahi ɓe naatira ɓe warirana on gooto gooto. Ɓe sakkoto on ɗo haɗa on yahata Madina. Ɓe naatay kadi ɓe surveilla on kadi moƴƴa. Ñande artuɗo ɗon e kaalis mon ko suudu on nden ñande ɓe naatata ɓe wara on. Mi sikko on jentike ko feƴƴi kon ko Tewiti ɗe balle ka. On jentike ko feƴƴi kon ko Tewiti ɗe balle ka. Fii on Guinée ko menen tun woni haalde ɗon on ɗon sikkude o combat ko men woni waɗde fii mon. On sikkude ko ɗuman ko fii amen menen tun. Ɗon sikkude ko fii ɓeynguure amen nde menen tun. Ɗon sikkude ko fii bureau amen menen tun. Ka ɗon sikkude ko fii banndiraaɓe amen menen tun. Ko fii enen Guinée en fop. Si tawi non onon yaajinaali hakkil mon kin, ɗon jooɗi ɓe ara ɓe naata ɓe warira en gooto gooto. Si yehi haa manifestation organisama, ta yimɓe no aami hay yaltugol. Déjà ɗimmo nun kadi. Si yehi goɗɗo kidnappama ɗo, si manifestation waɗama, on tigiri hettaaki, haray on tigiri lutti nder ton. Parce que o hettotaako. On rentaade ɓe jonnude mbuuɗi sukaaɓe kadi quartier ɓe yaha ɓe holla ɓe. Ko fii on no jooɗotoɗen ɓe koosa kadi, ɓe jooni kadi ko ɗum ɗo kadi ɓe fuɗɗi kadi. Ko ɗum ɗo ɓe hirnotoɗen kadi. Nini hiɓe okkuɗen ko hirnoɗen selen fii haala organisation, selen fii haala fii no junte militaire. Yo Guinée en fof immo jonnindira e juuɗe men itte o junte militaire ɗo le 26 kadi, ɓe haalde fii kadi programme, voilà. Ɗum non ko fii aduna on fof minuma. Guinée en fof ko woni e nder aduna on fof. Immoɗe uditi hakkille men kin. Fii on no darotaako wallindiren. Sénégal développé no. E kamɓe ɓe mari arrêt de bus, gare routière ji maɓɓe fof, kala ko yiɗa ko propre. Enen ko min hay gare routière en alaa, les amis. Ay nayi mi fesu ko mi won kon haalde. Eyi. Jooɗoɗen ɗo e ñaamugol haako, e ñaamugol mafitiga, e ndaarugol piiji. ronken suivre ko fewndi kon. Onon patron ɓe Conakry, ko onon taw ɓe addoto taw hendaade, ɓe warira on, ɓe jattirana on cuuɗi mum ni gooto gooto. Itti sikke e hedditiiɓe pauvre ɓe ɓen. Wassalam, na juutingo yewtere, e ko wakkilagol moƴƴa, ɗo suti hay banndiraaɓe men ɓe jooni ɓe yaltude ɓe woola. Fii on worɓe ɓen hatta wakkilo. Fii on hatta worɓe hannde ko sifa, hara ko sifa Tijja la puissance e marno ɗe hannde. Hannde jooni neeɓino, en hettino hoore men. Hara ko sifa Toola en e frère Ilo en. Ɓen e tun hinanta no haala no dénonça goongaaji e hedditiiɓe en mo kala no ƴetti juuɗe mum ukki ko reedu mum. Buyno ɗo hara ɓe anndi ɓe suti goonga, mais ɓe aami haalugo hara ɓe jonneede mbuuɗi. Na juutingo yewtere, mais miijitoɗe moƴƴa ko wonɗen ko waɗde.